13 ɗum woni tongo mbayel ndewgu sum to Burkina Faso, yamde 14 ɗum woni to Nigeria. Rama Diallo. RFI fulfulde jokkuɗon e heɗade kibaruji ɗi hande nyaloma e toɓɓe mawɗe ɗe. To Burkina Faso ton fiyande jom en kaɓolɗe saboken mayɓe nayo e maybuɓe joyo to nokku to kanŋe ittete to burum ɗum woto soɓɓire leydi ndi nde fiyande waɗi artinere faltinde. Woɗi du to Nigeria ton en yimɓe nogaw e tato heddinoɓe e juuɗe kuliyankoɓe keɓi yofede hankin ɓe woni majjidanoɓe caggal fiyande dow lahana jo'ondi lewru tata ɓurdu to funnague leydi ndi. Fiyande du sabinde mayɓe ko tuma Boko Haram. Woɗi to Iran sukaɓe jangoɓe naate seppoji jokkude caggal mayde Masa Amini jangoɓe yoga nangama goto mayi jati e seppoji ɗi ɓe gaɗi en kalan haala majjum e leydi kibaruji. On calminama ɗo RFI fulfulde kibaruji nyaloma ɗi to Burkina Faso balɗe 6 caggal samminere e laamu leydi ndi en ton en wiide tan e ley kibaruji ɗi joom en kaɓolɗe ana jokki fa joni waɗude baasi e leydi ndi hollama joom en kaɓolɗe caboken mayde yimɓe nayo mahbuɓe joyo ɗum wakkati ɓe kippino nokku to kanŋe ittete to burum ndewgu centre nord soɓɓire leydi Burkina tawama altinere faltine nde kanŋe boni en mbi'en kaake boni e leyɗe nokkuje majjuɓe limama ɗum woni ko humpiti en kibaruji keɓaɗi. Hama Sise to doli ana waltana en kibaru ndu. Burkina Faso watiti hoorejo leydi de kano jogiiɓe kaɓorɗe ɓe accitay golle muɗumen hedde e burum kawle centre nord ɗon ɓe gaɗi fellande ton altinere 3 sapa ɓurdu hitande nu gonɗen du e nokkure kanŋe burum ton e fane du ɓe masimbini sorda siɓe joyo na wodi majjuɓe fa joni jiitaka ley ɗon vigile goto warama e civil en tato woni waraɓe nder ɗon guineji kewɗi bonninama ley ɗon fadde mabɓe dillugol ɓe jeeyi ɓe mbuloy nokkure e kananke wuro jogitoɗen fanen du hedde e ñaña lettugari Burkina Faso ɗon jogiiɓe kaɓorɗe ɓe eɗen mbiya jeediyankoɓe ɓe jeewi fa bonnino kawno toruru maɓɓe sappo muɗumen keddi nder torure ɗon ɓen ka ɗon Allah muuyi e muɗumen le ɗon eɗen mbawi jogitagol hoorejo leydi o walli nokkuje kewɗe billinoɗe ɓe keɓayno nguurey keeɓi nguurey no watta fatay kamɓen du rafongo ɓuyto e muɗumen eɗen mbawi limtugol ɗon Djibo heeɓi nguurey Barsalogo du heeɓi nguurey Tina Kof du heeɓi nguurey ɗum fo na hollake ɓe hooreɓe leydi no darani fanendu no gurdam burkinankoɓe yaari yeeso. Hama Sise dori e RFI. Hama Sise fa joni to Burkina ton caggal saminere laamude capitaine Ibrahima Traoré kanko caabiɗo nde limnere o hokkama dande to hoore leydi ndi hanki ɗum ɗo fadde fa hoorejo kesso suɓɓe e jonde aiketende hakkunde kureji Burkina. Ndu kibaru o hollinama to suudu télévision laamu o humpiti ɗum ɗon en hankin. Woɗi to Tchad ton kaldan hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi ɗum woko darnata fon ɗum ko fa asay nde ɓe joddoto dahrude kasin ɗum wonno ko laatoto hono dabareji ko e naaɗi e jewte gaɗaɗe ko falti dabareji du kokkuɗi Mamadou Idrissa Déby laamu faddewu duuɓi ɗiɗi wiide ko imo wawi du hawtude hono e ɗaɓɓoɓe lefol laamu sunguji ngaroji ko waddi du fitina na mbiyen rafi potan poɗodiran hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi. To Nigeria ton en jam heɓama yoga e tawanoɓe du hono e juuɗe joom en kaɓoɗe mbiyen yimɓe nogaw e tato heddinoɓe e juuɗe kuliyankoɓe ɓeɗo en keɓi yoofede caggande ɓeɗo en keɓi du tawtede hono e nokkuje do to ɓe ciwlanoɓe ndesa wiyama hakkunde Kaduna e Abuja to rewo o hirnage leydi ndi wonno ko joom en kaɓoɗe kippino mobile maɓɓe ɗo no mobile lahana jo'ondi Nase Yusuf hewɓe woɓɓe ciwlanoɓe ɓe kamɓe wonno heddinoɓe du e juuɗe joom en kaɓoɗe ɓe. windiyanke komitiru ndu tiggano ngam gewtidal hakkunde saggarlen ɓen Ousmane Youssouf suuɗiti dow nanganoɓe ɓen fof jofama ba jamdi 4 kikiɗe alarba jowapre lewru sapporu. O wi komitiru yimɓe jeeɗiɗo ley jagorgal hoorejo honunkoɓe Nigeria LEO Irabo tabbitini yofeki yimɓe 23 luttunoɓe juuɗe saggarlen Boko Haram. Non ma kadi andinore nden laɓɓini no hisnuki wujjanoɓe ɓen yetti kuudal e rentoɓe luttuɓe nder leydi Nigeria.
saggarlen ɓe boko haram ni kippake no laana jorndi ngal AK9 ummingal gila Abuja lamorde leydi Nigeria ngal fa'i gallure Kaduna nyalde no gas e juetataɓre lewru tataɓuru hitande nde. Caggal nden yimɓe juetato mbarama nden woɓɓe ɓe hukuma andini 62 dillida nder ladde. Lebbi 6 joni woɓɓe jofama geɓe ragaren hiddeɓe nyalde alarba ngoni yofanoɓe nyalde 14 après lewru jeetataɓuru. Nase Yusuf Usman, Kano, RFI. To Ebola ton en tolla goɗɗo to mbiyen to Uganda ton en tolla Ebola wonno ko wudi leydi ndi jonin mayɓe nogaw e jeenayo nayo woɓɓe du ana gona limaɓe o safroɓe ɗum fedde adunayankore tambitinde cellal OMS humpiti fa handen e kulol muɗum du salla hono pesoɗe gonɗe waɗede ana wonta humtude guɗɗum hono safare sakkotonde nyaw Ebola to LD Congo ɗum ɗo en hunde ko jaɓata du safrude e nyangu joni ko taska keɗoɗen ɗo en ko haɓɓudi e kibaruuji IN ley RFI fulfulde. RFI Bakel e dow 97 toɓɓere ɗiɗi. Non to Bakel e to diwe goɗɗe leydi Sénégal fu hande woni nyalande hertanande udditingol cuuɗi jande hikka so yoga noto kendu noddandu ana wona lekolaji yoga to limore jangoɓe e janginoɓe e tayka ona famɗi yaltude hande nde. Omar Mamadou Sow seditanoke en to nokkuje jande yoga ɗo Dakar en keɗo. Ko e alkamis handi jangde nde hanno fuɗɗadi eno laamu ngu yiɗirno. Aissatou Diallo ko elew to dudal Alieu Samba ngal Ngor. Dos e lendi no wawi wonde me ya classe men sem me yata har ko classe da kono hande ko inscription rek men watta me bala ya classe ji amen ni pre do e lendi non men ngara kon janginoɓe ɓe arani hande ɓe ari de hino ɓe ɗa ngol wasgol fuɗɗugol jande nde o jinnaɗo ina gonɗina ɗum. Jande nde ngam fette fuɗɗaki tawde no wawi wonde no ala ko weekend non ko ukkodire mum kon ko ɗum wawi wonde dal aray ko ɗum men tanjini mais ko lendi onti ɓuuri tanjinade si wawa uddutude inchallah élève ari ɗo mais ko takamɓe ɗo rek wonɗo fewn ɗo. Oumar Ba ko proviseur lycée mbo Thielaw e nder diwal Saint-Louis falde Podor hay tonnide jangde nde fuɗɗaki tawo no hannirtini. Minen au niveau de Thielaw gilla 3 kam ardiɓe école ɓe fof kam nanɗo te min ɓami golle hande noon wonno ouverture officielle elfuuji ɗum nen wonno koye contexte gammu wona gay nokkuji goɗɗi ɗi sukaɓe kadi leel artude vacance elfuuji ɗi garini kono heewani feewi probléme o seeɗa kadi école aji kewɗi ɗo e banggueji goɗɗi fof no mankira museji wonno école o uddi heeɓe en mbaɗi affecté donc ina ɗaminaɗo ɗo e lendi inchallah himɓe seere gammu ma jangde nde fuɗɗo. Hitande kala yidde laamu ngu ko yo jande nde fuɗɗo law kono ɗum meɗani wonde hunde laatindi. To leydi Iran ton en sukaɓe jangoɓe jalti lekolaji muɓen hollude mette ɓerɗe maɓɓe ɗum o caggal mayde Masa Amini suka goto warama e lycéeji ɗi jeetato woɓɓe en nangama Amadou Barouba. Gila Masa Amini suka debbo mo duuɓi 22 maayi nyande 16 lewru faltindu Iran serani seppoji e nder gure ɗe alarba hanki suka goɗɗo no wiye Nika Sakarami duuɓi 16 maayi e ɗi seppoji to Téhéran lamorde Iran ko laaɓi heɓaka e mayde makko nde tafon halfinaɓe ñawoji leydi ndi no cali hollude humodiral mayde makko nde e seppoji waɗuɗi saabu mayde Masa Amini jandeji kewɗi kolli suregol o suka yamirore mum hokkiraka taw ɓattiɓe e koreji makko hewɓe nangama e o saaha ko sukaɓe jangoɓe wonɓe e nder lekkolaji ngoni e yaltude seppude ngam hollude mette mabɓe jeetato nangama ngam ko fewti e tefore nde e yamirore horejo mabɓe Ayatollah Ali Khamenei seppannoɓe nangaɓe ɓe mo kala yo ñaawe e dow ko waɗi ko ɗum saabi e wiide ardiɓe ɓe fodde 150 accitama sukaɓe jangoɓe ɓe jalti majade ittude comorɗi mabɓe ngam hollude mette mabɓe e wargo Masa Amini waraɗo caggal nde hollita ɓornugal makko timmani balɗe 3 caggal nangegol makko seppoji kewɗi waɗi e nder leydi ndi fodde yimɓe 92 maayi e ɗi seppoji gila ɗi puɗɗi e wiide fedde nde wona laamu Human Rights Watch. To Thailand ton en war hoore mawni waɗi hande alkamisa yimɓe 35 mbarama sukaɓe famarɓe waɓɓe nogaw e ɗiɗo kamɓen ɓen ana lima e ley wakkati joom kaɓorɗe e waruno e école maɓɓe ndelle hollude tan ley wakkati mo wari ɓe yimɓe o tawtama du to kuleji makko o timmini ɓendu fadde makko e waritade goto e policier en kinɗo leydi ndi wonno ko waɗi o saɗɗa woɗi du mbarjugu teddi
joydiniraɗo windoɓe dehote kamɓen du heɓama hokkede ɓi faransi ani eno Yamde 13 silimaji 10 woni ɗo RFI fulfulde en jan humpitade ko nani en e kibaruji jayndeji ɗi salminde Abdoulaye Dikko ko winda e jayneji Abdoulaye Dikko a salminama mi salminima Rama Diallo mi salmini kamɓe heeɗiɓe RFI fulfulde kala hen ɗo mbawi tawede e oɗo wakkati heɗade Abdoulaye kibaruji jayndeji ɗi jibo foofi jonnon hewtay hoore muɗum gilla lewru ɗiɗo ɓordu e nde hitande nde ngallure jibo o rewo leydi ndi mbiyen Sahel leydi Burkina ɗo waɗa do kerol hakkude Burkina e Mali ko uddere jihadiyankoɓe ko ɓaɗi yimɓe uddinaji 350 nde ngallure yo uddiɓe noon natatake e yaltatake fay hunde du natata e yaltata hecci kengen fofango mango ɓiɓe jibo poofi wi en jeyde aujourd'hui sabu de wi jeyne nde lana e diwoji konnunkoɓe Burkina jeppini toon tonuji 70 nguure e kulle goɗɗe ɓurɗe hassinguinede ɗum lataniki ɓiɓe jibo weltare mawde ɓe hollitimɓe torraji ɗi gondi gille e ñalaɗe kurɗe na mbiyanna jonte kurɗe hannden jokkini hen jeyde aujourd'hui nabugol nguure jibo laatigi golle mawɗe arandeje hono ɗe kanko capitaine Ibrahima Traoré mo waɗi gilla mo ɓamti laamu e wi jeyne nde e oɗo wakkati ni tan du woni hono ko guure e ngalloji uddiɗe ɗe mbawiri hokkirede nguure yalla leydi ndi ana reeno e wargoji e bonandaji jawdi hono yeru ko waɗi 26 lewru ƴaɓɓini ndu e saraji e gaskinde wargo ngo mayɓeɓe keddi fa han e limede e woyede du Abdoulaye nguure o ƴuwi dow samude to ɓiɓɓe jibo o wakkati mo jikku maɓɓe boni non wi en jeynde o wakkati sira e wi jeyne nde fayi so tawi ñamdu na mbiyen neema jippinaɗo e dow jibo o ana famɗi ko nafata ko foti hono yimɓe uddinaji 300 woni ɓe toon hankasen ɓiɓɓe ngallurde nde e laamu ana mbawi heddorade ɗaminare e hemtude jikku e yimɓe keɓan ko ñaami na ko meeɗi e fadde ñalaɗe e wi wakkati sera talatare nde nguure e carburant e cafaje ɗe laanaji diwoji konunkoɓe jippini e dow jibo ana hani e waddande ɓiɓɓe jibo o seeyo e weltare jonnon e wakkati sera wi ɗum yo arande e golleji ɗi ardi ɓe Burkina ɓe anda tan ana kaani hono yawnude naadu yawnade e jokka hono ɗiɗo golleji e ko nande muɗum capitaine Traoré e goldiɓe muɗum ɓe anda du ko heñora goɗɗum du ana woodi toon to leydi Burkina ɗum woni hono wuutude jihadiyankoɓe faaɓe laaɓa ittaɓe e leydi ndi wi wakkati sera Abdoulaye goɗɗum ko haɓeduna woodi non wi en jeyde le pays fa hanto Burkina Faso e wi jeyde nde alhaaliji hono alhaaliji ñalaɗe cakkitiɗe joni ɗe ana kulɓini yimɓe majitoɓe e tewtude hono haɗude nelaɓe seeɗa yawo jippade toon na du jippo toon to Burkina na du noddude majireji e haalde kongi bonɗi fewde e amiri en e hooreɓe diina na haalanani en Burkina e caggal ɗum fof poɗodire du hakkude leñi na du noddale fewde e waɗude ko boni fewde e jeeyaɓe e leyɗe goɗɗe yeru jeeyaɓe leydi France e wi le pays ɗi alhaaleji eɗi metti eɗi kolɓini nenno arde ɓe Burkina ɓe ana kaani darade e haɓade du hono ɗiɗo golleji e ɗi haalaji mettuɗi ɗi nafata torroji tan a jarama Abdoulaye Dikko laawol gandal e needi ummuba heɗiyankoɓe RFI fulfulde on salminama ɗoɗo taskaram men ñande 7 lewru sappaɓuru hitande 2022 e yewtay fi alhaali yeebagol walla bonugol ɗi cuuɗi jangirɗi e nder yoga e leyɗe Afrique ɗum koye juma yamdi 8 fawɗum silmaji 50 on fof on salminama a jarama Oumouba on jarama onon du e keɗaɗe moɗon lobbe joni salminde Moussa Oumarou Bari a salminama Moussa mi salminima Rama Diallo mi salmini heɗiyankoɓe RFI fulfulde ɗum mbawi wonde kala e nder dande adunaru ndu walla e dunde adunaru ndu waɗi Moussa e toɓɓere on tottama konngol hande toɓɓere on tottama konngol Rama Diallo kalaten ko hunde teskinde guilande haare Russie e Ukraine fuɗɗi ko ardiɓe ɗeɗo leyɗe ɗiɗi ina mbaɗa ha joni jilluji mabɓe limtindi e nder Afrique ɗum ko gam yilade gollidiɓe na mbiyen ha joni e liggodade hakkude kamɓe e ɗen ɗon leyɗele ko holno heɗiyankoɓe RFI fulfulde jiirdum ko holno ardiɓe Afrique kani jaɓɓara ɗiɗo jilluji e hol garta meje gonɗi hen tawi koye banggue ɗiɗi foof ko ɗum ɗon woni toɓɓere meɗen hande heɗiyankoɓe RFI fulfulde gaddi hen jande mabɓe certude e Rama Diallo woɗi ndelle wideɓe tan iɓe mbawi hettade kibaruji ɗi e yewtere nde so nde wari nde ƴaɓɓoken ɗo RFI fulfulde to application
pu radio ma yawde fahane to helloji RFI to Facebook to Twitter hebude hettinade di wakkati kibaruji di jaltata ga ma fayso di kebi yaltude caggal dundu